ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ɓundu fuladu weli ngara fondu ferala bagodina fere feñe bafata labe kon waktu yoni hato kolin jiba kame kololiba kame kofilaɓe ene jeeya e gardinde kabroji mena to leydi Sénégal ñalawma hanke o to sut sabbiyeji ndu leydi Sénégal ken wona temedere e sappo e goho sarɗenke woni ko weyni jungo ne yaade ngal ɗo hen kuulala toon leydi Mauritanie jayde witende ami holliti wonande jagorɗo kalfinaɗo cellala ɓalli kikiɗe hanke o waɗi moɓodiral gam findinde e hirjinde galle e galle ɗo e balɗe nayya ko fate sukaɓe ngakkaɓe harodoro toon leydi Mali Aliwa Boubacara Diallo gardiɗo landa mbiyete ka APD Mali ba waɗi potitel mum ñande dimanche ɓennuɗo hen kene foto wonde landaji nogas tawtimo toon to leydi Gambie nokku biteɗo Farba Banta toonne kadi yimɓe ɗiɗo mbasi toon pittali mumen taw kadi ko perɓodiral hakkude mabɓe dadiɓe ko fate banggue ɓoftugol ceene toon to Guinée Conakry laamu leydi Guinée kame jagorɗe kala ene goya jaydiyanke e biteɗo Abdoulaye Ba basɗo fittan mum ñalawma hanke o to leggal bitengal mattoto to leydi Côte d'Ivoire jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi yaltini ɓatake muɗum ko famɗi ko kala ko sappo e joyo neɗɗo mbasi pittal men e yolayru wandu toon subaka hande ndo kabruji mena jolam jaberi ko haali Abouba woto godde jonjoni jañoɗena kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbare sappo e jeenaya korse hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji mena ɗemgal pular to leydi Sénégal no mbirɗen e gardede kabruji mena toon to sut sarɗiyeji ndu leydi Sénégal ñalawma hanke o samɓe sarɗiyankoɓe ɓe jurntima toon kuulal ngal kuulal noon koko fate banggue sumgoji e nder leydi Sénégal taw kadi ko heɓanade sumgoji hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenaya sarɗiyankoɓe laamu kame sarɗiyankoɓe lundo kala tawtorama toon ɓe mbaddi noon kuccam e kuccam conmami cettumami ha wuli jawa ha ganduɗa noon caggal kayde kuulal ngal lawɗintede on saaha noon kene foto wonde temedere sappo e goho taw kadi ko sarɗiyanke mo laamu ko ɓen tigui mbeyni juuɗe wondi ene jaade ngal ɗon kuulal kene wona sappo e nayya sarɗiyanke taw kadi ko jeeyaɓe lundoɓe ko ɓen tigui goni ñiɓɓe peɗeli mumen gam wiide ɗumen jadani e ngal ɗo hen kuulal ene tawtora noon toon to sursarɗiyeji ndu leydi Sénégal Ali Ngoye Ndiaye woni jagorɗo kalfinaɗo gueɗe e nder leydi o holliti ko kanko tigui ɗowata sumgoji e nder leydi Sénégal ene jeeya noon e sarɗiyeji ngal ɗon kuulal wonande kay ndimagu wonande kala landa jogui kay fodde ko yaade tan yaadode e landa gorka taw wona landaji kewɗine ndenta wadde diɗɗal gam folde yogaya landaji ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaali jayde witende Soleil ɓe kolliti taw sakti ɗum ko jayde witende Sénéweɓa ɓoyata ma hoorejo leydi Chine wat jilumum e nder leydi Sénégal liri noon wonande nogas e ɗiɗi lewru fandu so gueno haaji nden tigui wonande kay hoorejo leydi Chine ma won jilumum e nder leydi Sénégal teni ngun jillum ma daña cifande kewɗe cifaɗe hen ha joni toon to leydi Sénégal keddoroɗen ma en kaale baroɗe ɗe leydi Sénégal baroɗe teddugal oɗo hen kikkiɗe hande ɗo kaleten goniti koye kippodiral hakkude mabɓe équipe mo leydi Pologne oɗo sanan ɓiɓɓe Sénégal naɓe kala mo jiiɗa nana ɓorni mayo mo baroɗe teddugal yimɓe kala nana mbeydi juuɗe faade gueno oɗo saaha noon yidde mabɓe kay ko Afrique yo yalte ngolɗo hen pittola walla ni Afrique yo yaltu tigui e ndeɗo hen yulde nde ɓe kippa kamɓe kala ma en garto hen e jayde équipe weltari ɓiɓɓe fulɓe ko fate coftal ɓalli e gardugol musidɗo men Saydou Abouba ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Sicap Fan point E toonne kadi ko tan musɗo waɗi toon ñalawma hanke o sanga 13h oɗo hen suka gorko wiyete ko Abou Ndiaye ko kanko tigui yooɓi fittandu gorko biteɗo Kofi caggal kay nde ɓe dardino ɓe dugdi seeɗa ko ɗon tigui o yaltini laaɓi makko fi moye dande on tigui solɓiti ko ɗon tigui o waɗi ladde o dogi caggal noon nde maire wuuro ngo maire mo Sicap nden kay ari on saaha noon nden tigui wawi ardude procureur ko wona ɗum ko noon dadiɓe noddaɓe gaari ko nden tigui dadiɓe kurli leegal ngala nden ɓe kurli
kolli le gangal be mbaade nyalli ko yirade mo ko jamma tigi be jitimbe paymo e jungo kanko bitedo Abunjaya be taymo ko non ken wono gasse nay taw kadi ko korwana wonande hudo wiite ko yamba ko o de sanon hollitama wonande kay yamba nana kay gayna sukabe kala mo jiida fine do labi wala ni yobi fitane do so tay yurntimma taw koko foodi kodona hudo mbon koko kanko non bitedo Abunjaya jobi de fitando ko fi o de samu tawe juude dadibe taw kadi ko tonto leydi Sénégal joni tonto leydi Sénégal keddo denama en jaha tonto mamela to ne kadi ko camion goto cersunoɗo ko fiyete karoje ko on tigi wasi jungo mum kanko dognanoɗo werla wonate nokku goto bis biyeteɗo tata wonno ko fandi ko kala yimɓe sappo e ɗiɗo gañimi hen taw kadi ko gañande musde no fewi ene tawe ñalawma hanki o ha fema hande cuuɗi cafeɗi taweteɗi tonto mamela joni tonto leydi Sénégal keddoɗenama en kaale jagorɗo Abdoullahi Daouda Diallo taw ko jagorɗo ya gara e nder leydi Sénégal waɗi jillu mum ñalawma hanki o tonto farfagne noon ko kerol hakkude leydi Sénégal kami leydi Gambie omo yahde sete timmuɗo no fewi ngam yurnitade lawol darnetegol toon biyetegol PAM beele kadi newna ya gara ko fate catal biyetegal CEDEAO nandoma ko jagorɗo kalfinaɗo ya garamo leydi Gambie taw kadi ko biyeteɗo Baye Lamine Diopa kañumne ari toon ñalawma hanki on arde sete timmuɗo kamɓe ɓe jurnitima golle batte toon so tawi kay ko temedere wonno capanɗe jeegomo kama fuɗɗima gasde tene ɓe kolliri ɗo e mayirɗe ndeɗo hen hitande ma pomo gas ha laaɓa ha wiye ceera ma wonan beelema noon wonande kay dilloɓe cetal CEDEAO saabu werlani wawi iwde ɗon ɗon ɗo ferfeñe yaha ha yettima toon to Lagos woni leydi Nigéria sen ngewi tonto leydi Sénégal paɗen ko tonto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie jayde witende ami ɓe kolliti wonande kaya ko wonande ko wiyete campagne taw kadi ko haɓade ngakkede harodir to banggue sukaɓe fuɗɗima jillu mum ñalawma hanki o e gardugol jagorɗo kalfinaɗo ko fate cellal ɓalli ɗum noon fuɗɗi ko tonto dispensaire biteɗo Darou Nam ene tawe nder Nouakchott tugganma kay cukalel jarowele lebbi jeegom ha fenma jaro e duuɓi joyya soɗen teskino ɗon kewi yide sukaɓe tan deydi ɗine mawni birɗe ne jalti gaɓulɗe ne ƴuufi jeyakkine jomne pacca ñitte kala sa taw kadi sukore ndu koko ƴuufi tan koko hebbina toon ñamde nde ala vitamila ɗo jiyatama ɗo o pesata hakkiloji jondi seeɗa oɗo sa noon laamu leydi Mauritanie yiɗi tikkotorade darde tindilal gam haɓade ngakkede harodoɗo ko fate banggue sukaɓe ene tawa noon ngal ɗona moɓodiral jagorɗo kalfinaɗo ko fate cellala ɓalli kono ne kadi walimo nokku biyeteɗo Darou Nam kame hakkimmo Darou Nam ene tawtora ɗum cetal biyetegal UNICEF ne wonde kadi OMS taw kadi ko cetal daringal haɓade kala ko fate banggue ñabboji ken wona ujunnaje 4 asas taw kadi koko fate cellal ɓalli darnama ken wona temedere nogas taw kadi ko ɗoftoɓe safroɓe foof darnama ɓe mbaɗa galle e galle gam hirjinde findinde yimɓe ko fate bone ngakkede harandoro ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗenama en kaale ɓattake ira Mauritanie taw ko catal daringala haɓade kalifindi e nder leydi Mauritanie ɓe bindi ɓattake maɓe aɓene mofti aɓe paadi Emmanuel Macron hoorejo leydi France ha yetto toon to leydi Mauritanie ngan sanga ɓe mbawa weddi ɗum oɗon ɓattake on ɓattake noon hoorejo leydi France ɓoyata ma waɗ jilluma e nder Nouakchott ma jaɓɓoma e nder leydi Mauritanie biyeteɗo Abdelaziz kam woni hoorejo leydi Mauritanie mo ganduɗa tigui e nder leydi muɗum maccungagu ene fatta maccungagu kame leñamago e ɗawede fodde hoore mum caggal ko leñol gotol tan jeeyi fandare kame ɓamtare leydi Mauritanie ɓattake on ne juuti kono ma en garto hen so tawi gueno haaji ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen jayde ami holliti wonande kay ñalawma hanki o kawguel ko fate seeɗan fagal ko wiyete baccalauréat fuɗɗima e nder jokli leydi Mauritanie kala kamɓe kala koɓe ujunnaje capanɗe joyo hen ujunnaje nogas e ko fayi ko rewɓe ko heddi ko worɓe oɗe sanan kamɓe kala ɓe puɗɗima kawguel mabɓe balɗe 4 e nder leydi Mauritanie kala joni toon to leydi Mauritanie keddoɗenama en kaale jayde witende monde Afrique ɓe kolliti wonande oɗo hen gorko o wiyete ko Aljuma Sissoko kanko Aljuma Sissoko noon o jeeya tigui
ɗiɗi koye ɓen egginaɓe refusé ji dokɗo e leydi Mauritanie kele kareli jawtuɗi ha yettani mawɗo saha mo gonɗen moltiɓe tonto leydi Sénégal caggal on wo yewtidi e jayde witende monde Afrique o holliti wonande kaya neɗɗo ɓurɗo sattude e neɗɗo ɓurɗo mettude neɗɗo ɓurɗo hamnade neɗɗo tan mo ganduɗa kollirowo caggal leydi mum ko wodani e nder leydi muɗum ko biteɗo Mouhamed Ould Abdallah Aziz joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witende remikoɓe kolliti wonande awoɓe awo fina tawa haɗanoɓe jolde maaje kaɗɗe leydi Mauritanie ken wona joni lebbi seeɗa oɗo saaha noon ɓe ɓamti awo mabɓe e nder maaje kaɗɗe leydi Mauritanie kala joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witen Atlantique Média ɓe kolliti wonande kay hofgo juuɗe gila kay balɗe julde korka fuɗɗi wonande golotaɓe e jaydeli ko fate banggue bindola ɓe kolliti noon hofgo mabɓe juuɗe saabi ɗum kamɓe golloɓe jayde bindola e joɗima lebbinayi ɓe keɓani jobɗele mabɓe kamɓene ɓe natani hofgo juuɗe oɗo sa jaydeli bindol godani e nder jokli leydi Mauritanie ma en kaale fedde witende G5 Sahel ɓe tawtorama ñalawma hanke o taw ko jagorɗe leyɗele joyɗe kala tonto leydi Belgique to wiyete Bruxelles lamorgo mabɓe lamorgo Belgique to wiyete Bruxelles ko toon tigui ɓe jodde fedde Union européenne gam yewtidde toɓɓe kewɗe ko fate fedde witende G5 Sahel taw ko leyɗele joyi ndendi ɗuma haɓade pelle ceɓɓitiɗe taweteɗe e nder ɗeɗo hen leyɗele kala sen giwi tonto leydi Mauritanie paɗen ko tonto leydi Mali Aliou Boubacara Diallo ko goto kay e ƴamoɓe lefol laamu tonto leydi Mali jiɗɗo yaade tonto Kouliba woni galle lamorgo ngo kan woni gardiɗo fedde witende ADP Mali Ba kanko on dimanche ɓennuɗo henno walla mbiyen alet ɓennuɗo henno o joddima e pelle kewɗe no fewi tonto joɗorde mabɓe e kankene foto wonde landaji nogas tawtimo e kamɓe kala noon ɓe ciifodiri nandiral gam ka yidde darade darde tinde langa oɗo sa huccande golle ƴamol lefol laamu e nder leydi Mali kene wona ujunnaje ɗiɗi e temedere capanɗe tati goho taw kadi ko pelle certude tawtorama nde ɗon sifande kamɓe kala ɓe kolliti maɓe ɗoftu oɗo hen gorko biteɗo Aliou Boubacara Diallo e ɓatake makko mo sakti caggal yettudemo Allah subahanahu wa taala e juldemo e nelaɗo men teddudemo Jami Kise goni ko nden tigui o downi jinnama ko holliti wonande ɓiɓɓe malinaɓe worɓe ɓiɓɓe malinaɓe rewɓe kala o salminimo woni kala inde mum e yettode mum ɓatake makko ne juuti kono ma en mefti hen seeɗa o holliti wonande duuɓi capanɗe tati oɗo saaha mo gonɗen o jaggui ngaalu makko kay o waɗi nder leydi Mali kene fotta wonde nogas e 5 milliards taw koy ko préje France CFA beele ɓiɓɓe marinaɓe mbawa gollade ndeke haqqillaji kala ne teski oɗo hen gorko so tawi o ƴetti laamu lefel Mali oɗo saaha noon ma o yaltin gueɗe kewɗe e nder leydi Mali joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to jalluɓe tonne kadi kene fotta toon to jalluɓe iwnoɓe jalluɓe koɓe nayo rewɓe nayo wonde cukalel gotel ɓe gonnoti koye sareɗa aɓe paano ladde witende ladde taba toon ɓe paano jalluɓe noon ken wona 60 kilométre hakkude mum e motti koɗon tigui saret mabɓe yaɓɓi pettoje kamɓe nayo kala ko ɗon tigui ɓe mbasi pittali mabɓe e cukalel towsel guel ɓe gonduno toon to jalluɓe joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Tuggere Kumba e wuuro witego Tuggere Kumba 45 kilométre hakkude muɗum e Tenugu tonne kadi ko worɓe tato wonnoɓe e moto ko ɓen tigui gudditi jeygue e dadiɓe wonnoɓe toon ɓe jooɓi fittandu goto ɓe gañi goto ɓe gaari e nder wuuro woto ɓe gaare wuuro woto witego uru waran ne tawe nder falde bunda en tawi nder falde bundo ko toon tigui ɓe jooɓi pittali yimɓe tatto jeeyaɓe galle goto haɗo saaha mo gonɗen ɓamɓe ɓen wadɓe ngalɗon baɗal ɓe ganda ka taw ko hooli ɓeɗo hen yimɓe joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaali oɗo hen debbo biteɗo Kanté Dieynaba Ndiaye kanko tigui woni jaltuɗo volontairement taw ko pellital makko landa makko ka o joƴƴini e legal bitegal Lafia Bogo ñalawma heccangi o ko toon tigui o jooɗi o joddede sete makko wa sakti konnguli makko ma o jeeye e ƴamoɓe lefol laamu gam yidde jooɗoyade toon to galle lamorgo ngo to wiyete Kouliba o hollitama noon hitande ujunaje 7 debbo kay ƴamino lefol laamu e leydi Mali kono noon yaadi koye landaji goɗɗi hitande
ujunnaaji ɗiɗi e sappo e tati onne debbo kadi yaadi koye landaji goɗɗi kono oɗo hen biyeteɗo Kanté Dieynaba Dieynaba Ndiaye ɓurɗo andirede Djeebo kam tigui yalti volontairement gam posde candidat mum taw kadi ko kam tigui jeeni landa muɗum ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Ɓaleri taw yen toon gaynako goto biyeteɗo Hamalla Sow kettoɗen holko haalata seeɗa oɗo saaha mo gonɗen e teskade wonande kay jawdi fuɗɗima morsude seeɗa toon to Ɓaleri e nder leydi Mali kosam fuɗɗima dañede aynaɓe puɗɗima weltade Hamalla Sow aɗa tawi nder ladde toon to falde gawinane e nder Ɓaleri holko mbawɗa sifanade min oɗo saaha mo gonɗen e kuɗoli gonɗi toon e dabeje monde Hamalla Sow jaam ñalle maɗa. togoji ɗi mbaɗi jawdi ndi fuɗɗima yarude fuɗɗima harde baali fuɗɗima harde jaafoɗon no feewi Hamalla Sow ene waɗi hendu tigui rigui mamin garte maɗa Hamalla Sow aɗa tawi toon to Ɓaleri ne tawi nder falde gawe nane oɗo saaha noon e toɓoli puɗɗima jippa toon tene kadi harandiru jawdi fuɗɗima wadde seeɗa ha ganduɗa kosameje puɗɗima dañede Hamalla Sow jaam ñalle maɗa. Yawuru yawe Ɓaleri leydi Mali jam fuɗɗima hen dañede tigui ha woni gon sabu togoji ɗi mbaɗi jawdi ndi fuɗɗima yarude fuɗɗima harde musidɓe tedduɓe ma en garto e Hamalla Sow oɗo saaha mo gonɗen taw ko gaynako nayyi kame baali taweteɗo toon to Ɓaleri gam hollirde oɗo saaha mo gonɗen jawdi ndi fuɗɗima dañde sagum eɗen mbiya tan yo Allah dow guura ha timma jawdi dañe nde tawno pullo wawa wurde ga hen ɗo ala dañala dabeje sen guewi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie nokku biteɗo Farba Banta tonne kadi ko yimɓe ɗiɗo mbasi toon pittali mumen pelɓodiral hakkude sukaɓe finoɓe toon e nder falde Farba Banta hakkude mabɓe dadiɓe ɓe caggal noon nde sukaɓe heeɓe ko toon tigui guittata ceene caggal kande gollorgal gotal yiiɗi darnu toon gollorgal mum ko fate banggue min ko nden tigui pelɓodiral waɗi toon ha ganduɗa sukaɓe ɗiɗo mbasi toon pittali mumen gueɗe ɓen sukaɓe ɗiɗo noon mbasi toon pittali men ha faynmaɗo saaha mo gonɗen biyeteɗo David Goudiabe kam woni gardiɗo koniyankoɓe gardiɗo police ji dadiɓe leydi Gambie suwa taw yaltinde e konngol mum taw kadi yaltini ɗum ko biyeteɗo Fatou Camara walla ni mbiyana Fatou Network Camara kanko yaltini ɗum e nder jayde makko sen guewi toon to leydi Gambie paɗen ko toon to Guinée Conakry oɗo henna golko ko jaydenke gana keptinaɗo e nder leydi Guinée kono ɗum kono wiyete ko Abdoullahi Ba taw kadi ko jaydenke reporter e nder legal biyetegal mototo ko toon tigui o waɗi accident e werla makko taw kadi ko werla goɗɗo yane makko kanko o rutima e joomi ko ñalawma hanki o toon to cuuɗi cafriɗi taweteɗi e Conakry ko toon tigui o waɗi accident makko toon tigui o sanki Alpha Condé noon yeehi toon kami hoorejo jagorɗo leydi Guinée kala kolliti en metti mumen no fewi Alpha Condé ko toon tigui sakti konngol mum gam hollirde oɗo saaha mo gonɗen jagorɗo kalfinaɗo yangara yo daro dandetinal gam haɓade yoga sukaɓe e simmotoɓe yaroɓe sangara jawino huuɗo bonko ko kocce werlaji ene jaaha ene mbaroya yimɓe wadɓe fayida hoorejo jagorɗo noon kañumne holliren metti mum no fewi toon to Guinée Conakry ha joni toon to Guinée Conakry keddoɗen ma en kaale oɗo hen suka gorko kankone o wiyete kanko oɗo hen suka gorko wiyete ko Aboubacry Sidi Diallo jaro duuɓi nogas e tati kankone toon to laabe o iwno omo faye nokku goto biyeteɗo Mbumbeya nokku biyeteɗo Mbumbeya to ko kawma ko wona wanno toon nden o iwi omo arta kanko tan goto gam yidde taccude pommier Mbumbeya ko ɗon tigui gorko goto yalte ladde ne jogui fetel ulle makko kure condi dañi kay sokkude makko kure ɗiɗi e jungo o dogde moto makko haw yetti nokku biteɗo Fellu Kewe ko toon tigui o wawi nawede cuuɗi cafriɗi oɗo saama tawe to laabe omo woni kam e cellal makko oɗo saha fuɗɗima dañde jama sen guewi toon to leydi Guinée paɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi e holliti subaka hande o ko ɓoyani ko cimtol makko wonande kay toɓo jippingo toon to Abidjan yoɓima pittali ken wona sappo e joyo neɗɗo waɗi ken foto wonde yimɓe nogas gañiɓe kono hawɗo saaha mo gonɗen gam ko maayi ko ɓuuri ɗon oɗo saaha ko koniyankoɓe fabuti koɓe jiitine maayi ko woni sappo e joyo taw koye yoolay o yogay leeɗe jolima yogay galleji jolima caggal kay ko toɓo manggo jippi toon legal bitegal Akuwedo tonne kadi ken foto wonde yimɓe tatto maayi toon legal bitegal Riviero Albert tonne kadi yimɓe tatto maayi toon jolima toon e legal bitegal Riviera Palmiere tonne kadi yimɓe ɗiɗo mbasi toon pittal men e legal bitegal Mosikoro tonne kadi ko neɗɗo goto kame bébé toxel mbasi toon pittali mumen e nokku biteɗo Folintene tonne kadi yimɓe nayo
mbasi pittali mumen oɗo saha noon ɓe goniti ko yiilade yimɓe hewɓe yogay beeli hay calli kala ɓeɗo henna yaduɓe e nder ɗeɗo henna diƴƴe sen giwi toon to leydi Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Burkina Faso gollotoɓe jagorgala kalfinalngal ko fate banggue faggudu natani hofgo juuɗe caggal hofgo mabɓe juuɗe nogas caggal hofgo mabɓe juuɗe sappo e gonduɗo hen lewru ha fayenma sappo e joyya haydara gasani ñalawma hanke o noon sappo e jeetati ha fayenma nogas e ɗiɗi nduɗo hen lewru mabɓe jokku hofgo mabɓe juuɗe so tawi kadi haydara gasani nogas e joyyi ha fayenma nogas e jeenayyi mabɓe jokku hofgo mabɓe juuɗe woni hofgo juuɗe noon ko duñeɓe leydi ndi kame lempo duñeɓe kame lempo gollotoɓe lempo ko ɓen tigui natani hofgo juuɗe gam wiide jagorɗo moƴƴinani gonka mabɓe kame joɓɗele mabɓe primaji mabɓe e nder leydi Burkina Faso toon to Niger paɗen toon to Agadez ko worɓe ɗiɗo jiiduɓe yumma e baba hen goto wiyete ko Khalid Bareka ɓurɗo ɓattade hoorejo leydi Niger kam tigui fella toon kañum e mawnum gorko kamɓe ɗiɗi noon ko werla goto arno naate leegal mabɓe taw kadi ko leegal naati e nder leegal mabɓe bitegal gambanet toon tigui won naati werlawol nde ha ɓatimo wimo tigui taw kanko woni Khalil Bareka nden ɓe kolliri kanko tigui nde gardeji makko jaltata on yaltini fetel ko ɗon tigui kanko ne woddogo yaltini fetel makko ɓe mbawi fellodirde ha ganduɗa kanko mo sokkama kure ɗiɗi gon mawni ko kadi fiyama kure ko lana ndiwaw iwi toon to ñame aranimo ɗon kanko on siftinɗon kanko woni gardiɗo suudu jeygu toon to Agadez kanko kadi woni gardiɗo landa hoorejo leydi Niger bite Mohamed Youssouf taw ko landa mbiteka PNDS kanko woni gardiɗo taw yalti ɗum ko jayde leydi Niger witede RFM sen giwi toon to Niger paɗen ko toon to leydi Gabon Total Gabon ko ndelam kuɓam gollorgal mum wiyete noon wonɓe toon to Argentine ɓe joƴƴini kayitol mabɓe ñalawma hanke o e nokku bitede ONEP kamɓe noon caggal hollirteɓe kay ONEP caggal hollirteɓe wonande kay ɓe jogui lebbi joni ɗe ɓe jooɓa kame pirmaji mabɓe oɗo saaha yidde mabɓe ko natande hofgo juuɗe kala nde ɓe natande hofgo juuɗe ko fate banggue gaz koko jogori mankude e nder leydi Gabon kala toon to leydi Égypte finoɓe nokku biteɗe Menuf ene tawi nder leydi ndi kene fotta wonde capanɗe 7 kilométre hakkude muɗum e Caire woni lamorgo leydi Égypte maayo Pharaonica ɓe kolliti wonande oɗo saaha mo gonɗen maayo ngo ɓuuri capanɗe 5 taariɗe ngoɗon maayo kala goni koye yooro maggo no feewi caggal kay wonande ɓen finoɓe e nder falde ngoɗon maayo witego maayo Pharaonique woni maayo Firawna maayo welgo no feewi ngo woni ko hedde kerol hakkude leydi Égypte kame leydi Éthiopie ɓe kolliri wonande oɗo saaha mo gonɗen maayo ngo ustima no feewi ha ceene ɓole keddi oɗo henna gorko o wiyete o wiyete ko Sharif ene wonde Khalil jiiduɓe yumen baba ɗiɗo ñalata lelade koye maaje taw ganduɗa ɗon so darnoma yoloto caggal koɓe awoɓe mawɓe no feewi e wuuro wiyetego Kafir Fasia ɓe kolliti oɗo saaha mo gonɗen kulhuli mabɓe kay capanɗe 5 wuuro wongo toon wuuri ko awa oɗo saaha holto jogori wuuroyde caggal kay Éthiopie waɗi barrage muɗum e maayo mum maayo ngo natti nannude diƴƴe oɗo saaha mo gonɗen aɓe berti juuɗe fade laamu leydi Égypte nde wawata walliddeɓe beele kay ɓe daña ko wiyete diƴƴe beele ɓe mbawa jokkude golle mabɓe e nder leydi mabɓe oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabruji menan jolam jabel sawto wala Ghali Abouba ma en jaha toon to Japon États-Unis d'Amérique kame Chine Yemen ha toon to loni Ghali Abouba bisimilla maɗa jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi Japon puɗɗotoɗen subaka altine hanki e nder leydi Japon taw kadi ko e nder diwan wuro wiyetego Osaka ko leydi yerɓitoon yerɓande mawde no feewi yerɓande nde ene qiime e magnétique mum ha 6,1 sur l' échelle de Richter noon ko ɗum tigui woni ko ɓetirte tension yerɓande leydi ko famde foof yimɓe nayo kalkima hen mbasi hen pittali moon fodde temedde 3.8 neɗɗo kadi gañima hen e nder ɓen ene tawe hen gañiɓe gañande musde no feewi koto dowlaji dentuɗi Amérique paɗen hono koniyankoɓe dowlaji ardiɓe koniyankoɓe dowlaji dentuɗi Amérique e yaadude e ardiɓe koniyankoɓe leydi Corée du Sud ɓe kolliri tigui ɓe pamodiri ɓe kolliri
kolliri windere nde fof wonde kay oɗo saaha ɓe dartini ha laaɓi ko wiyete exercice militaire woni tigui entraînement mo koniyankoɓe leydi dowlaji ɗum Amérique kewi waddude koniyankoɓe Corée du Nord Corée du Sud koniyankoɓe Corée du Sud ɓe dartini ɗum ha laaɓi noon ɗum noon ene ji dartinigol on exercice moɓe kewi waddude e kala saaha e kala hitande ene jeeya tigui e kaldigal mo Kim Jong-un hoorejo Corée du Nord waddi e Donald Trump hoorejo dowlaji denduɗo Amérique taw ko jonde ɓe mbadduno e nder Singapour ɗum noon ko beele kadi jaam e kisal ene dañi hakkude mabɓe koto leydi Chine paaɗen hono Kim Jong-un woni hoorejo Corée du Nord omo tawi tigui e jillu makko taw koye subaka hande o fuɗɗi jillu makko e nder leydi Chine e nder Pékin lamorgo leydi Chine ko ngol ɓiyan noon ko caggal noon kenen ngakka yontere seeɗa ko ummino e sommet makko taw mo wadduno e Donald Trump to Singapour ko ɗum tigui oɗo saaha joni omo tawi e nder Corée e nder leydi Chine noon ene jeeya e leydi ɓurdi ɓattade e ɓurdi sawonde jogade cihlagal kay hakkude men e leydi Corée du Nord koto leydi yemen paaɗen hono fedde arabe ɓe rendinde doole mumen gam habtade kay wiyetede coalition gam habtade pelle ceɓɓitiɗe e rebelle en taweteɓe e nder yemen ha tengti e rebelle uttise kamɓe nden fedde noon e gaddagol leydi Arabie Saoudite ɓe mbaddi subaka hande o gara muso wondude ko ɓe mbaddi ɗum e ɓeɗo wiyeteɓe rebelle uttise taw kadi ɗum waddi koye nder ngoɗo wuuro wiyetego Oudeyda noon waɗɗani to wiyete maire rouge woni maayo waɗe o caggal gara muso noon fedde wiyetede coalition hollirama tigui ɓe keeɓi polgu caggal kay heptudeɓe e boowal laade diwoyngal wuuro wiyetego Oudeyda koto fedde gotago windere loni sakkutoɓen loni noon fedde gotago windere wiyetede loni ɓe ɓaƴini tigui doggol mabɓe ɓe kolliri kay e nder ɗiɗo duuɓi joyyi sakkete e kala hitande ɓeɗo yimɓe wiyeteɓe dogga molto en ene ɓeydo e nder windere nde kono hitande 2017 woni tigui hitande record woni hitande hono mum meeɗa yiyede tawa Allah kay hewde dogga molto en ɓe ƴimi noon e oɗo saaha fedde gotago windere nde ɓe kolliri tigui e oɗo saaha mo kaleten capanɗe jeegom e jeetati piccalla joyyi woni 68,5% dogga molto en ene tawi e nder windere he tawa kadi ko karini e gueruji kañumen caabi ha ɓe jogui galleji men jogui leyɗele men walla molti e leyɗele goɗɗe walla jogui galleji e guure men e région ngaji men molti e guure goɗɗe walla e nder région ngaji goɗɗi e nder windere nde Ghali Abouba golle man jooɗi peewi fedde heblo sukaɓe Afrique to leydi Gabon ne jogui carte muɗum kala cohluɗo carte fedde heblo sukaɓe Afrique e nder leydi Gabon waɗata ko 00 241 07 26 48 40 kala jiɗɗo jeeyede e fedde heblo sukaɓe Afrique e nder leydi Gabon mbatta ko 00 241 07 26 48 40 00 241 07 26 48 40 notatama ko biteɗo Yahya Adama Awa mo fedde heblo sukaɓe Afrique heblo sukaɓe Afrique salamu aleykum mi juurimamon bane sare la Ghali Abouba konngol meɗen mbaynigo hande mbiɗen so tawi asmano irɗi e kala saaha duule makko ƴewli eɗen ɗamini toɓo ma ara heewa tinnoɗen tinnoɗen kadi dañen huuɗo ne hen huuɗo e ndemen toppirɗen ladde men en mbawa wurde gaga ladde men en mbawa dañde jaam gaga ladde men sen jiiɗi ñamen ñande kala dammuwol sa ala taaridi ko haydara musidɓe tedduɓe tinnoɗen e koye men beele mbawen dañde jaama joolam jaɓeri ko haali Abouba ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon seydi moon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena